assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe on calminama goto kala inde mum e yettode mum weltare kadi arde huccite mon e plateau mon yonta hande saaha kala no min kewiri waddirde ni chaque dimanche mi salmini technicien ji ɗi mi salmini henna ardiɓe galle o donc so diwi ɗon kadi henna mi rokka konngol Diary henna salmodira e bandiraɓe après min kucca e invité ji amen yontaɓe Diary mi salminima. mi salminima madame Ndiaye assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV on calminama juurama kadi on beltanama ko yonta hande artare mon e saaha kala mi salmini a gardiɗo gallo baba Abou Samba Diop e mawɗo gallo Daouda Moussa Dia technicien men Dieng Sala mi salminima ne Ali Fall kadi mbiyama kadi invité meɗen bisimilla galle Allah galle mon a jarama a weltanama wadde sans plus tarder mi rokka konngol kadi hen invité amen gonɗo jungo men ñaamo debbo jontaɗo gummiɗo toon to Yacine Lakke biyeteɗo Ndikori Bano Ndikori mi salminima. salminima madame Ndiaye salmini kan joɗiɗo e noon e kan yeeɓiyanke Pindi TV kote mon to pindi mon e yettode muɗum o ko bandiraɗo mon debbo ɓiyon Ndikori Bano debbo mo Yacine Lakke on calmina a jarama a weltanama bisimilla ma. Donc invité amen gonɗo jungo amen nano kam kanko kam o wona invité ni haɓe mbawi wiide ko mataw ko dognoɗo minen seeɗa mais bon yimɓe fof ne andimo e plateau yonta hande DJ Dow mi salminima. on calminama e mbaɗi coupe ɗiɗi ononen kala e kuuɓal en calmini aussi yeɓiyankoɓe ɓe gandanɗa hoorema aussi ko yeɓiyankoɓe Pindi TV ɓe mbawi wonde e jurnimindirane kala woni ni kam fartani artude aussi e émission yonta hande e yakare janggo ne taw so wiyama yonta hande kañum woni yakare janggo eyyi kono noon en jii hande yonta o ne yaari ni ene sifori ni ne tawno wona ko joofare ko ɗum woni ko ha joni ko waɗete kono noon eɗen gandi ɗo ndiyam tuɗatno ha waɗa deɓere hay sino so tawi wonde a yahani tawɗa ɗo beeli ma taw ɗon ko wayno ɓakere ne anndi tani yana ɗum noon on mbiyama kadi on jooɗi comme dal mi weltanima kadi aussi technicien ji e dendagal wonɓe ɗo henne e nder galle nde foof a jarama a weltanama kadi bisimilla ma ba so diwi ɗon noon hande en natade thème amen thème mo gandanɗa en oɗo saaha kañum woni actualité hunde gandanɗa jiiɓide hamnide sababude ko hunde gandanɗa ene lorla rewɓe ko hunde gandanɗa yimɓe ne foti haalde hen foti yewtude hen findina yimɓe pamno yimɓe saabu won gandanɗa en kutoto ko gandanɗa en ganda surtout hewɓe gandanɗa rewɓe janggani nanat hunde tan naata hen taw anda sababude holɗum waɗira walla nana tan yimɓe ne kutoro ɗum tan wiya ene yaada e jamanu walla ene waɗa no giƴiraɓe mumen mbattani temmo noon ko tababa wiyete tababa noon sa nani ɗum ɗe oɗo saaha rewɓe ene heewi hutortoɓe ɗum hunde gandanɗa jiiɓa ko heme yamba cocaïne e batterie mo gandanɗa watteji e radio ji condi mum fof dille waɗa e terɗe ma sababude holɗum yidde saaha dañde plaisir walla an debbo sa liggoyima arti au lieu que toppitoɗa joom galle ma e sukama mbiyata ko an a wondaka ɓe jahata ko leloyade ala on temps ka tampuɗo donc thème mo gandanɗa henna mi natta hen no fewi mi oppat tan henna invité ji amen henna kaala hen Diary eyyi kono a addat hen konngol ma rek après mi rokka mo konngol ngol o ar hen tan mbaɗen ɗum gooɓe jiiɗe cuuta micro ma o dow o thème hande ne hulɓini de mais min cikkatnomi affaire o yimɓe mbaɗanɗa ko pour heɓde plaisir walla wiyede ka baɗɗo jonge mais an mbatta ko min woni ko kalɗa ɗo ko foof ɗum ɗo ene wawi warde hen neɗɗo sabu ko produit chimique woni ɗo de heme ganduɗa hay sa lawƴiri douce a yiyat carotte ñamto neɗɗo waɗa e ɓandu muɗum on ko yiɗi ko wurde walla yiɗi ko wartade heme woni cekkiri cekkiri woni ko gobirte ko ɗum kam ɗum ɗo mbiyata ko acca invité ji ngal hen ha ɓooya DJ Dow no jiiruɗa on min mbiyatmi joni ko rewɓeɓe ɓe natti yaade durguirdi eɓe dugga gam yimɓeɓe ñaam kono ɓe dugganta ko nder cuuɗi
ne tawno hande sa naati e nder cuuɗi ɗi ko woni e nder wañuji ko ko ɗum woni e nder cuuɗi maɓɓe worɓe heewɓe plaisir mumen ponnoɗo wonde hitande fotama e nder lewru wotoru plaisir ponnoɗo wonde e nder lewru wotoru fotte e nder ñalawma goto ko ɗum saabi hande kala gorko mo jiiɗa joguiɗo duuɓi 50 ene haasi ko seeɗa seeɗa tawata tigui rigui ene wonde gorago tengtini sababu ne wonde yidde ɓe belamma ha ɓurta kono noon kadi aussi il faut laɓɓitinen ha laaɓa ceerno tawno temmo ari hen no fewi kono yimɓe paam saabi yamba en e cekkiri en e wondude cocaïne en ene ɓe ene ha joni jomumen en ƴettene rendiɗo ɗum ene waɗa ɗum e nder terɗe mum ko wasde yidde wondude tigui rigui ha joni gorko ngam so tawi wonde a waɗi hen tan plaisir mo keɓata o gorko wawa ɗum rokkude ɗum noon ene waɗa effet secondaire uji ne tawno hande sa yeehi e nder hôpital uji he les plupart tawata ko rewɓe ɓe gandanɗa hoorema ɗo banggue jeese ɗe ɓe mbayne jaam kono noon toon to nder terɗe maɓɓe ɗo koko ñawino wi bof ɗum woni caɗele ɗe donc nak c'est très important aussi mbawen yewtude hen gadden hen jiyanɗe men gadden hen kalanɗe men ɗe tawno fulɓe ne kewi de lewlawol ɓerɗe ko yewtidde so tawi ndunɗo fuuɗi hakkude ɓerde laaɓi nelantake jambare nelantake jaasi nelantake ɗeɓɗe laggoto ɗum ha laaɓa ceerno mi yowo ɗon après mi rokko on garon hen ɗe tawno wonko heewi ko foti haalede hen so tawi gueno haaji ndikori anani temo hande commune Kaliko nden yimɓe ganduno wadde utiliser astuce aji gandanɗa henna pour les femmes mariées hande ni femme mariée ni e célibataire ni hande yimɓe fof kutorto ɗin astuce aji wiyanno hande ko weltinde joom galle mum kono hande so yimɓe jeehi ha ene ƴetta gueɗe gandanɗa henna moƴƴani mumen ene waɗa sababu nde wasde wondude joom galle mumen holno jiiruɗa ɗum hen mi famani ɗum so yen jettima ha nokku mo gandanɗa hoorema debbo o wiya weltina gorko ma mais au contraire a ñawnat ɗum kono ganda e nder sakket jamanu kadi ko yidde wiide rek foof ko wasi andude tan par ce que woni hen ene mbaɗa ɗum utiliser no mbiruɗa ni pour wasi yettade worɓe muɗumen mais woni hen mbaɗa ɗum utiliser ko juste pour wiyede nde mbaɗi jonge to ganda jonge o yarani toon par ce que hande ko par exemple gorko ma ne arta jiya sigil ma arema wima wi gorko ma ne ara so ɗum ɗo so ɗum ɗo so ɗum ɗo te a anda a meeɗa waɗi ɗum utiliser an jaaha cooriya ɗum a anda ko nafata an juste jiɗɗa ko weltinde gorko ma ayi mbaɗa ɗum utiliser au lieu beltina gorko mais a ñawnamo to ñawna hoore ma ko dije ɗum wi ko rek hande sa ƴeewi rewɓe foof ko ñawi mbiɗa wawi wiide hande so sur 10 so ittama selluɓe ko 2 3 waɗi ko fof ko ñawi ɓe koye infection ɓe ko cancer et tout ɗum fof ko produit ɗiɗon tan donc voilà ɗum saabi joni korwe ɗe min mi natti yadanami hawre korwal bongal e nder nde tawno so tawi neɗɗo ƴetti korwal ko woni hen ko so tawi nden min gonno sukaɓe nder tan sa ƴetti korwal aɗa fejira tan so tawi naare huno ko ma sa naga dogonɗo ha kiri korwal affaire tosat wonata koye tosde e ɗemgal ma e nder on ɗum wonata noon so tawi neɗɗo wawi ƴettude korwal rendina ɗum tigui rigui ha joni e yamba rendina ɗum e cekkiri rendina ɗum ha joni e ɗum gandanɗa hoorema woni ko mbiɗa cocaïne eywa ndendina ɗeɗon gueɗe foof eɗen andi kelanɗe sappo keƴani hoore guertogal ɗe fof comme c'est la vérité ɗum so tawi no wonde a waɗi a fulli ɗum tan e ndiyam a yeeri aɗa andi ka maayo ɗum konko posone ala ko noon ɗon ƴetta mbaɗa ɗum ɗo gandanɗa hoorema vraiment wonko handi ko wona ɗum ɗon surtout ma hande ko ganduɗa partie intime woni debbo woni gorko ne waɗi tellement fragile koye woni hen produit ji goɗɗi boɓe codate bitikaji en mbaɗi utilisé codate cosmétique moƴƴani hen sako noon haalani ɗum ɗon cuwa surtout won gandanɗa gondani joom galle mumen yaha hani sa wonde joom galle ma kañum wonta koye wadde crise aji ene faɗɗo an sa hutorima ɗum gonta koye tudde reedu ma ne doga san ha kala ɗum ɗon wadde hade haannima tudgol e reddogal yan baɗɗo crise on wawi so ɓoyen woni hen bara hen wara ɗum ne par ce que déjà woni hen ene mbaɗi fragile mbawa baɗnani attan hunde foof ɓaɓi moni jeeya wadde allergie goni paranda ne wiya ni tergal ngal gandanɗa hoorema ngal woni ngal gorko jogui ene waɗi sensible ha tel sorte que wiyama hay sino wonda e taroyade a ala droit feccude ɗum wona peccugol saabu ɗum ko ɗaɗi goni hen joni noon e nder ɗiɗon ɗaɗi an ala fof ko waɗatake hen waɗe jumri waɗe tigui rigui ha joni cristal waɗe bone maɗen joni won rewɓe ni wattuɓe ƴettude so tawi noon gonde worɓe men ƴettata ko ɓoɗon glace
kela ɗumen ha ɗigga e nder hunde ɗum fof henna ma ene kala ɗo gorko waɗi wuddere jomumen ene cukka hen eywa ɗeɗo gueɗe fof ene mbaɗe ay ɗum te kam wiide à chaque fois addude hono ɗiɗo émission ngaji c'est quelque chose qui est très important c'est parce que ko hunde wurade e nder société men yonta hande o ene waɗi fulɓe wurɓe ɗum waɗoɓe ɗum ene waɗi nder leƴƴi goɗɗi aussi wurɓe ɗum waɗoɓe ɗum noon so tawi wonde ko sujet ji taw ene guura ene foti jooɗede e nder talieji he e radio ji he ene haale pour yimɓe ɓe mbawa rentade e nder oɗon fan e kadi arandiji en waɗi temuji halpulaɓe sikkiran kadi wona bondineji wona e nder sabu wuura ko andinde yimɓe ko tan wuura kadi koye yimɓe kadi ɓe mbawa tan ko heɗade comme hande holko keɗotoɗo émission ha yonta hande hamo andi mo waɗanno ɗum andi walla yiiɗi wadde ɗum o andano so heeɗima ko min kalata ɗo o wawi wadde rekkile sabu e ɗum ɗo ko nammi ɗo ɓe kaali o mbeɗa andi fayani ɗumoy kono ene sen kaali rewi ɓeɗe ko kalata ko ɓe bonineɗi walla ko ɓe fotani haalde ɗum non wona ko pour min fotani haalde ko yimɓe pour ko jangguinde tan min goni minen kadi hamin janggora hen sabu wawde rentade ko ɗum noon kadi nawi minen hen wona haydara ko ɓuura fowru ma e ko defrani ɓuurani wona kadi ferari konngol ma ni hay so tawi en kalani en haala chaque jour par ce que a yi hande hay docteur e batti yaltude ene mbaɗa crié wonde yimɓe yo garit par ce que sa yi woni e rewɓe sax mbaɗa ene jaltina koye munen ne kollira par ce que ɗum heeɓi ɗumen ñawi hen woni hen maayi hen sa ƴeewi cancer uji col de l'utérus joni wayi hewde fof ko ɗiɗon produit ji surtout e on e cancer col de l'utérus mo haala ene ɗum ɗo kadi ene jeeya henna ko ɓuuri addata ɗum henna hande Fouta meɗen so tawi debbo waɗani ɗum tan wiyete ko waɗani joni en jejjiti gueɗe mawɓe ko gandanɗa hoore maɗa wawi wettinde gorko ma tawa waɗani produit mais hande sa watta cristal a watta jumiri a watta genre ɗiɗon tan wiyete ka waɗani joni a watta bela sikkani ko complexe jaari sibu hande woni rewɓe so jii guiƴumen ne mbaɗa woni gueɗe mbaɗani ɓe mbaɗata ko complexe ɓe sikkata ko complexe gonga ni aɗa foti wadde astuce aji pour joom galle ma il faut weltindemo et tout mais complexe woto nangue ha aɗa naata e woni gueɗe gandanɗa janggo jibinantama jam ɗum nangu songade debbo woni noɗo wiiri ni joñe so tawi wonde ko ɗum konngol ɓurgol waɗa hutorade songade debbo wona hutorade yoga e gueɗe ngam hebde belamma walla hokkude gorko mum belamma songade debbo wona tan e dow laɗɗuɗi c'est très important woni songade debbo ko andude debbo o an ka debbo ka debbiniɗo ka heyɗa suura suurna defa defta hufnuma lelo ɗon hufma jibinanma hufanma so tawi wonde a woni e nder galle he poɗɗo wonde esiraɗo jaguiraɗum esiraɗo poɗɗo wonde ƴeekiraɗo gaguiraɗum ƴeekiraɗo ɓeɗo fof ne woni foddeji poɗɗi wonde hakkude ma e mum mbaɗa ha timma mbasa fadde ha gorko wima wonde ya wat ganda ko poɗɗa wadde ko guiɗema wiyede ya wat ɗum woni biyeteɗo woni ko conguiɗo o so tawi yeehi noon ha golle ma gasi ala ko heddi so wona wonde Allah sara yonti lortoɗa ha ɓogguma laaɓa ƴeewa ɓurgol yodde e comci ma ɗo gorko ma jooɗi ene tuggi sogonɗo ɗo ɓalloɗa ɗum takkoɗa ɗum aɗa wullana ɗum a taweɗa haala ɗum haala belka c'est ça ɗum ene jeeya e combugol so tawi ganda ko gorko ma yiɗi ganda gorko ma sani kono noon an so tawi wonde songade ma ene ƴeewe tan ƴeewre koye dow laɗɗuɗi so tawi a ƴeewani juumri walla a ƴeewani cristal walla a ƴeewani ni colguette aji ɗi gandanɗa hoore ma jomum mbaɗata ko morlon nanude nder frigo ji hay oɗo saaha hay doof mo yimɓe mbatta joni utilisé joni dijedu haali ko waɗi fayida no oɗo saaha par ce que rewɓe ɓe joni wona mariage gone wadde ko vie de couple quand même sabu ko wi ko gonga oɗo saaha rewɓe toppito han ko joom galle mumen cikkata ko fof koye nder suudu he alors que foddema kadi ene woni boowal ɗe qualité ji fof ko haali ko henna ɗum fof ene jeeya e jonde debbo min ndeysan nden mbiɗa siftoro guiɗi gommi Fouta nde ɓe cuuguiɗi ɓe cuuklel nden so worɓe mabɓe gatti Allah sara so yen ɓe jaltina épousage ɓe berta mo ɓuura surtout noon joni wone ɓe mo fof ɓuura yodde darab ɓe berta ɓe jooɗo gorko woni hakkude kamɓe ɓe jooɗo sara ɗo te ko darapuji simple to ko darapuji naturel ala darapuji décidé hen gueɗe ɗe gandanɗa hoorema e wura famde hande walla ñootade ɗi ha feewi teppaɗe joni ɗum ala joni yiyat goto ma jooɗo ses an jooɗa ban jungguinɗa o huccitto après téléphone gasi après wiye ka jongi mais position ngaji goɗɗi e nder darapuji ɗi noon
voilà joni hande suudu debbo desaɗo susanade wallahi hande suudu suudu debbo desaɗo hande susanade wallahi joni yimɓeɓe natti hersude naata suudu debbo Nayi ko desaɗo batti walla asde jibbi laaje. walla jogiiɓe bandiraɓe mune rewɓe sa naati suudu fof ko bowal fof ko bowal te hakku intimité entre mari et femme ko ganduɗa hoore ma Ɓe fof ko woni suturu mais hande ɓe mbaɗat fof exposé hande sa yeehi hoore daɗude hen fof ko complexe tan fof ko wiide fof ko hollirde ma pawɗum e hoore daɗude mabɓe fof walla kala ko ɓe coodi ɓe mbaɗa snap gila naturel natti gila nden kukuji ɗi natti sellude kadi heewi ɗum il faut ganden ɗum ɗon wallahi kadi gueɗal gongal ina woodi hen nden rewɓe ɓe e worɓe ɓe fof ene joguino ko coŋgorto nden wonno ko jolom en wonno ko naccu ɗeɗon gueɗe e nder oɗon tuma cuuruji belɗi jomum jogo gowe e safaɓe jogo ɗaɗi aldakke colele moƴƴe ainsi de suite ɗeɗon gueɗe fof ɗe ganduɗa ma won jelɗo kam wiwonde dijjedi wonɗo andi ɗeɗo gueɗe mais il faut wittoji non ko wittoji min jogui minen min woni koye nder internet he min namdo kalne par ce que ɗo émission ngaji ɗi mbaɗi ɗum en batti ɗum kono c' est très intéressant hande wawi ɓe garta eko wonno hanki ko nden worɓe ɓurno sellude kono hande worɓe mbawa sellude bone yoni tan kay an gorko sa yetti ko jiyata ko impuissance sexuelle o wadde heewi impuissance sexuelle leggal ko ɓooyi limbude ko warano ko yande wallahi leggal ko ɓooyi limbude nden a yiyatanno c'est vrai nden a yiyatano hay buhal debbo wallahi saha jiya ɓendu mum e nder oɗon tuma kono hande so tawi a yalti tan ma yi buhal jiya ɓendu e sa fami jiya caggal e nder oɗon tuma sukaɓe fof ne jibinade peewi ene mbayno jaam so tawi wonde aɗa ndaara wo tan maytan galam mum tawa worɓe caaɓe worɓe hande ɓe jiiɗa cuuride ɓe jiiɗi ko cuurtiɗo wallahi hande kadi sabu kamɓe pusata ko heewi kamɓe pusata rewɓe waɗa wona gueɗe hande kawji ɗonki andu ko mbaɗata en jahani mbubbo ko worɓe ɓe ɗum mais wor wi noon ko vice versa tan voilà worɓe hakkude rewɓe worɓe la plupart hande somi yi oɗo milier hande somi andi mi yi oɗo endroit hande dije duye fof nen toon waɓe noon somi andi so ɓonni o comportement ɓonni koɓe darata hande e mbaɗa kirtel o ya kundima e darede kundima e darde ake koɗɗo darde mo yo darde ala so woni min jahano ko an so tawi wonde wata min jiimu toon non wona ɗum yiɗata debbo yiɗani debbo tan daarede walla yiɗani debbo wadde séduire tigui rigui a joni gorko mais jiɗmi wiidemo noon wona joguiɗo hakkille o walla joguiɗo yiyande dewgal o darata e ma sababu no nde eɗima koko jalti walla darata e ma sababu no wonde ha joni caggal ma koko yalti sene daara e ma darata e ma ko sababu no wonde oɗo de mboɗo waɗimo choisir pour janggo e jaam yo won yummum sukaɓo comportement makko ɗum noon koye comportement o darate mbaɗaɗa hen sahaji rewɓe ɓe uddiren worɓe dame ko ɗum noon sabu ko wonɓe kumpuma sa hollama hankkadi a paari hen ko ɗum noon ɓe mbiyatno nden so debbo saɗa resa debbo daal e yumo no aɗani ko hunde ene jibina ko mayi ça dépend ngol kam je suis contre no ɓiɗɗo attra mais pour ne pas sortir les sujets meɗen rek hande pour affaire mbiɗa comportement o mo mbiɗa o hande yimɓeɓe juste kamɓe complexé par ce que sa wi min somi waɗi oɗo wutti hande somi yeehi nokku mi dartani déjà na waɗi minimisé hoore ma an l' essentiel min toujours ko ɗum mbiyam l' essentiel ko ɓornoɗa o waɗa hen sentir à l'aise rek c'est tout kono famɗi kene mowoni déjà eɗen goni e monde mo gandanɗa hoore ma ɗum contani hande aɗa yi neɗɗo no ɓorno o weladiya o ɓorno ko timmito to sendiri to wona toon donc o l' essentiel waɗa sentir à l'aise ko woni c'est-à-dire ko worɓe ɓe hande ene waɗi ɓe woɓɓe faible e waɗi ɓe mbaɗa hande aɗa wawi ɗo ɓorade mbaɗa ɓandu mbi gurtuɗa aɗa to gorko o darta way comme ko gorko hirti ɗum ni mais ne waɗi woni hen hay so aɗa muuri gui dow ha less il faut ɓe ƴorɓitoma ɗum fof kadi ko wasi sellude cellal ngal wasi sellude nde tan ni mais worɓe ɓe tellement faible que ni somin yi debbo no ɓes jaari dj du sabu ko kalanoɗen ko tababa o saaha kadi woni rewɓe gandanɗa ko coyiɓe ne putoro ɗum debbo sowiɗo so hutorima ɗum janggo e jaam ene andi kam sabu won hutortoɓe ɗum tan wona cowiɓe ni so hutorima ɗum god ƴettata ko ventilo jooɗo ene wifa henno jeesimo ne donc ɗum ɗon an a
joni an debbo an a wonani cowiɗo a hutorima ɗum a dañi on probléme an debbo cowiɗo holno miijotoɗa hutorade ɗum yenna aɗa sowi gandanɗa ko gurdam janggo a miijaki an conséquence uji ɗi mbatta e makko ɗi no ko ɓiɗɗo mimi an a miijaki peut être an a miijaki yenna ko heɓanma kono janggo miijo ko foti heɓde ɓi saabu eɗen sahani en jiyat woɓɓe jibine ɓawlo kuru men cuman woɓe gandanɗa jibinte woɓe gaddirta woɓe jibinta henna wona morne henna gaddirta henna sukaɓe jibinaɓe mbatta wadde suusɓe non c'est sa watti simminede yemba guila woni nder reedu tigui rigui haji hendu mum ene yaaha nder a wacci woɓɓe gaddorta piccaɗi ni henna non joni foof conséquence uji kadi ni ene perte hay jibingol mumen à cause de wallahi ene wawi addude infertilité infection ngaji gandanɗa hoorema affaire o ñawa ma bonnu terde e reedu ma a wawata hande nam wadde wonde reedu a wawata ɓamde reedu hande ɗum tagui hande probléme uji ɗo nen heewi jahaɗo ɗum ko foof noon ka ya sel toko ɗum ɗon wona rewɓe ni janggat kono tikkata min mi famani est ce que ɗanndi janggude hande ɓuuri wona goto aduna woni ko yiiɗi wilfiti yiilani wilfitani ene hawnide yiiɗi wilfiti woni jannguɗo pinɗo wilfiti yulani woni pinɗo taw janggani yiiɗi wilfitani woni tigi rigui jannguɗo taw finani wilani wilfitani woni mo janggani finani ni ɓe woni aduna o par ce que jangɗinam c'est diamétralement opposé wona goto pinal jangdi anda noon heewi ko ɓe jiyataɓe gandanɗa hoorema surtout hande sa daari sa naati hande sur les réseaux sociaux là aɗa yiya tan cukalel dewel ene wayno jam taw sa namdima ɗum yoga e konngol taw wawa jaɓade ay wawa jaɓade so joomumen gone life aji mbawa débat ɗum saabi ƴettoje ɗe jofodiral ngal kaari hefti greffage am e sa famille kaari gongol e tout hay goto wawa famde ko woni haala ka communication waɗi important a wawa wadde communiqué anda ko kalata andane kaldata anda ɗo kaɗata ko anda kadi mo kaldata kadi on ma influence ne hawni ganta hande wallahi surtout ka dovo kadi yenna mi yiiɗi memen hen seeɗa saabu oɗo saaha kadi ko dovo fay sukaɓe rewɓe célibataire ɓe mbiyata ko dove gorko wona projet dove woni projet donc yimmi garon hen seeɗa yimɓe kaala dove kono mi anda mi cew ko dewtata waɗi sortie dije ɗum balliam wallam ko holɗum sortie nder façon ƴettode foof noon mbiɗa ɗi façon haalama e ɗum ñakkata e leñol ngal enen lundi ko ɗum woni probléme men complexe o wawi ɓe mbi wonde gonɗo waɗa publicité mboɗo waɗa ɗumen ɓe saabu ñanden won influenceuse goto yenna ene haalano saabu ka dove o wi ko jaaɗo jeere soɗoyde dove saabu dove ko 2500 jaranno o yetti marché o wi ko dove uji sodde o wiya dove ko ujunere jarata joni wona ɗum ɗon sax hewɓe waɗanoɓe utilisé dove gacci par ce que hande imagine toi dove no wayi bonnitede ni an gummoɗa yimɓe so jimen jogui dove automatiquement ko goɗɗo jomum miijoto wonde waɗanno kenɓe publicité o gratuit ɓurlaji parfum ɗi wajiɓe ɓe ɗum de min kam wona mafnere mam mi yi vidéo mo gandanɗa hoorema debbo ƴetti on ɓurel kam wona ɓurel parfum oɗon mo kaltone ni par ce que o ɓuuri ɗon on kam sen mbeɗama mbiyon wonde ko ɓurel milat kolliya c'est parce que waaji o nanno ɗum ha paari hunde heddi to allahu akbar subhanallah heddi noon han kanti gulaali e ɗukaani bone maayde ɗum ɗo ko fonno wonde belamma pambaɗa ende so tawi wonti gulaali bone waɗi astafirlah ɗum noon so tawi exactement eɗen jiya ɗum hannde e nder société men ɗi nganndanɗa hoorema hannde butalaji jomumen nanɗo no mbiya wonde gorko wona projet so gorko wona projet kay accu kala ko nganndanɗa fonno wawde lomtade ɗon masa lomtinde ɗon goɗɗum haade wona projet wallahi allah taga gorko taga debbo rokka debbo ko rokki ɗum ko rokka gorko ko rokki ɗum ko wiyeede wonde ha so tawi wonde alhayri jooɗima hakkude debbo e gorko ene dagui te so tawi wonde jomumen gonda malaikaji bindantu ɗumen baraji ha ɗum ɗo gasa so tawi jomum salima ɗum ene wawi nandema jeegue ɓiya wonde gorko wona projet mais dine tamit hande ɗum ɗon min sikki ka dovo ɓuuri wawɗode ɗum sax célibataire uji ɗi célibataire uji ɓuuri wawɗode ɗum hande ko ɗum noon tagi ɓe mbi gorko wona projet
sababu ne doof wona aɗa andi kodi probléme o hande ndeysan ene heewi ɓe jiyata ko kolo kon ƴakki awdi en nde tawno hande célibataire ji ɗi capable ko mbaɗi ko ene mbawiri won hande won célibataire ɓe jiyata sa udiri sagen mum tan sa renaki a nawta laamuɗo Allah kalda ɗo ɗi fof taw ko nana e nder sakuji wallahi jomum yaha so tawi wonde yahata ko ƴeewoyde on mo ganduɗa hoorema kañum woni ha joni copain mum wokko sagi mum nawora ko ganduɗa hoorema woni mum ɗum tagi worɓe joni ndesata ɓe dewgal kam ce qui est l'essence wona question wonde ɗum ɗo wona question wonde salade ni resde mais dewgal kala kaɗa naata ƴeew ko naatata ko holɗo c'est très important wona wadde jekki jekki tan mbiɗe neɗɗo o cara mais kadi dijedu sande yurnitu hande kala ko worɓe dañɓe rewɓe ɓe onon worɓe célibataire ɓe rewɓe célibataire ɓe ne mbaɗano ɗum hade mon resde wona mbiyata on ko jarani ko ɗon resta kala ko gonga ni ko bakkar moƴƴani mais ko rewɓe bebnani ɗumen rewɓe célibataire ɓe bebnani ɗumen hande worɓe célibataire nden ɗo enɗum sana hande cuuɗi men c'est comme si ko marieji wallahi enen jogui tout en jogui foof en jigui kadi soɓre goroɓe ɓen jogui rewɓe aroɓe hande mbara andani sen mbela mbiyen worɓe célibataire ji ɗi ɓuuri famɗude bakkade e worɓe marieji ɓe nde tawno wi hande worɓe marieji ɗi ganduɗa hoorema mbiyat ɗon rewɓe men ñukket jaha ƴewya jaltane jahane ƴeewen totti de bas wallahi mumen ene moome noɗe woodi ene wayno kooce ɗum tagi hande dewgal natti min mbiyam hande dewgal natti wiite ko jofu mbiyata ko jaamu yalla rewde hen Allah natti ɗumen non hande dewgal hande woni hen sah l'autre jour mo jewtudanno ko ɗum haala wi rewɓe hewɓe hande natirte e dewle rek ko haandi e décembre après so mbaɗa divorce mbaɗa divorce jetti pour mbawa wadde ko ɗum tagi hande dewgal natti wadde valeur hande woni hen natirte hen ko fijirde wona wonde enen gari pour resede ɗum fof ɗum tagi a nanta hande divorce no woni divorce aji ne kewi en tout cas dal yamba kam ƴettude ɗum ƴettude aussi ko ganduɗa ma ko ɗum ha joni cocaine ƴetta cekkiri ƴetta korwe ɗe ganduɗa hoorema woni posone gonɗo e korwe e ko mamiraɓe summotono ko muɗanno ko woni munays ƴetta munays kadi mbaɗa hen ɗum ɗon noon to umori ko Ziguinchor umori te ɗum noon ko pour wonno ko pour babiraɗo goto safriranno ɗum yenna neɗɗo so gañima en o safrirma ɗum yenna yeehi noon ha sukaɓe rewɓe ɓe joni woni rewɓe resaɓe wonoɓe laddeji remoɓe jeehi ha ƴetti ɗum noon ene waɗa ɗum utilisé sababude so kooti galleji munen anani so kooti galleji munen no tampirtani en ɗano tan ɗano ha tampa eyyi ko ɗum noon haska dasama yenna ummata joni babiraɗo noon gila babiraɗo yenna nani ene ɗum ɗo o ɗacci ɗum affaire o noon yeehi ha ari Dakar ga joni arangam tan ko arani wayni comme no volé ni arani volé umri ko gambi Sénégal naga woni gambi ne ɗam bawɗo min ɓuuri wawde arani Sénégalais kam kala ko ƴetta fiti taw ko wadde volé mais annas taw deba kono volé ene foti waɗede débat wallahi kañum fo nani volé de ganduɗa ko hen jeeya par ce que volé déjà so tawi wonɗa ƴetti foɗɗere ni waɗi ko degré poɗɗe so tawi a ƴetti foɗɗere ɗe ha gati ko nguleki tan jiɗata ɓe kuuɓa gaz jiima hen aya feccel jamma jowre mbaɗi wara filmé ɓe kuuɓa ɗum ɗo jiima tawi hakkille ma wonata tan koye sexe woni yidde wondude goto mais ɗum ɗon ko tem goɗɗo mo ganduɗa mayen jewtide hen inchallah ko yidde arde e ko mbaɗen utilisé joni ko ɗum tagui joni sa wowi wadde ɗum utilisé imagine toi gorko ma tout le temps pour mbaɗon rapport sexuel il faut mbaɗa utilisé produit ji ɗum joɗɗa un jour a ala produit o a waɗat dépendante sa wonde gorko o sah est ce que maw dañi envie mo dañam won worɓe gandanɗa jour goto DJ do haalino hen debbo watta utiliser ko pat sakkitiɗo henna adanimo caɗele joom galle makko wi sa waɗani utiliser pat min mi wondata e ma parce que o wowi ɗum parce que o wowi ɗum o wowi produit chimique ko noon way kan kone wiye produit chimique ko noon way ƴettanno pat o morlo ɗum ha sewa o nanda ɗum e nder frigo
so tawi gorko o ene wonda e makko tan o lomba podi o lomba paɗe ngile ɗum ɗo hen ha gandi gorko o ne heɓa hen belamma ɗe gandanɗa hoore ma ɓuri ɗo joni noon ha gandi o watti jooɗade tan so jooɗima guude makko foof wonta ndiyam ha gandi o yeehi toon to ganduɗa mo woni docteur eɓe ƴeewi mo mbimo wonde an so ɓooyi seeɗa karɗe maɗe e jaltinde jiɗi tene wawi addandema hay cancer joni noon après ɓe mbimo wonde ɗaccu ɗum ɓe dokkimo koɓe dokkatnomo après ɓe totimo mbimo ɗum ɗo kam harmi ɗum wallahi rewɓe kewɓe nana o jooɗi dumunno mataw gorko o ari joni noon aga gorko fayo makko eɓe gonɗa natti sentirde ko sentirtuno ko par ce que yiyani ɗum hen gorko wima kam ko ɓuɓanno ko toon o wi ko ɓuɓanno ko de vraiment mi yeehi ɗum docteur mo wadde ɓe sentirani hooram naggam joni ko ɓe ɗaccu ɗum o wi min so tawi ko ɓuɓata ko ala kay andu min mi ala tuma mi ala gama eyyi nde tawno mi heɓata hen plaisir e goɗɗo wattidi ko cergal moƴƴani naddal conséquence cergal wattidi debbo feero ñaw watti yaltinde gilli ni fulma waɗa internet wiya ko produit ji ɗi noon waɗa wallahi façon produit kala haɓe mbaɗi utilisé ɓaɗe soɓe jiiɗi wadde yoɓe mbaɗ utilisé ko gandanɗa ɓe jahat to dermatologue toppittoɗo henna ko fati e ɓandu neɗɗo e nguru neɗɗo foof henna ƴewon huile aji massage foof bougie de massage uji ɗinen ɗo henna waɗon utilisé mais foof woto mbaɗe henna ko watta contact direct henna won waɗoɓe astuce aji gandanɗa ko produit ji moƴƴi ɓe ñogoto produit ji naturel ko gandanɗa henna aɗa wawi hutorade ɗum taw addantama janggo e jaam caɗele an e joom galle ma holko saabi hande yimɓe jiiɗi plaisir ɓurtuɗo ko noon wonɓe ɓe holko saabi wawa wonde naturel yimɓe jiiɗi toujours tan ko mbila joni ko rek kala mo jiiɗa debbo so jooɗima e gew walla a yiiho ummi mo tan jeeya fof ɗum ne hersini mi mbiya ni walla premier ko adde ñawmi hen mi anda ko huɗum walla adde hen wallahi woodi hande tamit heewe meɗen rewɓe debbo ay gorko min mbiyama gorko ne sammo debbo an gorko jotta waɗa hellu kono debbo yiya wadde hellu ɗum woni hettade worɓe ɓe hande worɓe ɓe conséquent kamɓe ne kadi ji par ce que l'inpuissance sexuelle wonɗo hande e ndiɗo leydi aɗa wawi kontude wallahi sukaɓe heccu ko ɗum cikkata so hande soɓe wadde hande ɓe nayi aduna tolni walla jaha e galle pour yiya gorko tan hokka caɗele worɓe fof aduna o tolnimo ko gandanɗa henna worɓe kay ɗo joni e heewi ni ko so tawi a jibini a dañi ɓesgu ma so tawi jomumen dañi seeɗa tawra an ka fetti korel ɓooyi e doro ko gona ɗon hen sahaji keɓa kawma wona ɗon wonda ɗon e nene ma jiimi e jawdi ma taw babirague ne yeehi ko ɓooyi ene wayno koyce gasata hande e nder oɗo saaha alay saago hunde fof ko waɗa sexualisé oɗo saaha hunde fof joni complexe ala ko suuɗete no sukaɓe ɓe natti suuɗede sukaɓe so jibinama hande ƴetta tablette walla téléphone dokka ɗum no éducation dañorto par exemple debbo ne hurtoyo so natti e onede jawde baɗɗe fayida natti jangguineɗe aduna natti jangguineɗe sa yeehi woni toppitortoɗa gorko ma ala ko mono foof ara nandude e jaade foof kañum ko garade cristal uji arɗo ɗum ɗo woni kanuma te natti wonde suuɗi ni par ce que hande sa naati e nder internet he natti wonde suuɗade a yiyat ko neɗɗo wonno ene woni e nder suunde nodda e nder émission wiya wonde min mi rewdama ɗo mi wondi ɓe mbiya wonde mi wondi ga hen e babam ɓe mbiya wonde mi wondi ga e kawam ɓe mbiya wonde mi wondi ga e mawnam ɓe mbiya wonde mi wondi ga hen tigui rigui ha joni e kaw ene wayno kooce hande kasara ɓene mbiya wonde nande hankkadi ɗo gommi ɗo mi natti jomumen mbiya wonde joni mi natti jomumen mbiya wonde mi natti harde gorko saabi ɗum ɗon ko mbanɗoɗo violé et ainsi de suite gorko kañum ko gorko kasara debbo honno mbaɗa hande aɗa woni e galle ma aɗa woni hay hesaji wiya ko mbaɗaɗo violé kawam waɗi kam violé walla ko nini sabu ko kañum e cuulin sa ɓooni gorko tan surtout mo wadde maîtrisé hoore muɗum on pla force o yettoto yiɗani yettade mais ɗum min mbiyam hen saji ko neɗɗo debbo kanko waɗata violé hoore mum mais saaha a wawa hen haydara sa hawre pédophile mo gandanɗa kanko ko noon Allah waɗimo a wawa hen haydara en tout cas dal mo fitti ko wurdanno ma foti ene yiiloyo nen ɗon donc hande ko ɗum ɗo wonno thème amen tababa hunde gandanɗa henna rewɓe ne ɓaɓe ƴetti ɗum oɗo saaha hunde gandanɗa moƴƴani rewɓe moƴƴani worɓe donc mi rokka ndikori konngol ngol wondira e bandiraɓe henna adda dernier mot makko kadi
moftani mawɗana hande kadi sujet waɗi fayida tema waɗi fayida juste yiɗi filmide bandiraɓe neɗɗo hande neɗɗo ko mbi waɗa wawi ñamde tew pamamo tan yiiɗa aɗa wawi weltinde gorko ma to wona produit chimique aɗa wawi wadde ko heewi to wona wadde hoorema walla wadde joom galle ma walla addande hoorema caɗele ɗi ko hande heewi meɗen wiyata dewgal tan so weeli tan ko il faut jehen cosmétique sen ñaani cosmétique tan welata donc il faut cangol neɗɗo ɗo ɗum tan jinno wiide a jarama weltanama Dj Du ane eyi mot de la fin mi weltima no fewi kadi aussi ko belamma tigui huccidirde moon kadi yewtidde moon nde tawno ɗeɗo jewte ko jewte baɗɗe fayida kadi ko jewte ɗe ganduɗa hoorema rendo ngo foof ene foti wawde ɓenninde ɗum beele yonta hande o ene yiya ɗum no fewi nde tawno yonta hande ko kamɓe goni coɓoƴi kono ko kamɓe gonata mamaji janggo c'est très important battenen hakkillaji nde tawno mboɗo heewi wiide weeli mawɗo ko metti suka ko jolowo ene ɓoyna mawɗo e nder dinguiral waside sukaɓe jona walla sukaɓe kooli ɗum noon so neɗɗo yeccitima tan yi wonde yummum ene werti sajjade ene jogui course ene fooɗa jaabe so tawi wonde ɓerde makko miccaki wonde so juuti balɗe mo yettoɗo yumma ko yettiɗo firti wonde ko kanko aduna koko humtimo ɗum saabi noon kala ɗe mbawɗa tolnade e kala nde mbawɗa siforade miijo wonde janggo ka gonto o nene miijo janggo ka gonto o mama ɗum noon a jiiɗa jeeyede e ɓen ɓe gandanɗa hoorema so tawi miijima hanki mumen tan guiri mumen ngal to gonɗi walla jiila koye ɗum noon yo yimɓe paam wonde Allah e hoore mum so tawi wonde o waɗi cagaragal o waɗi cukagu o wi wonde ko yiɗi ko sukaɓe ɓe ndewamo saga ne joguiɗa cagaragal iblis ene heedma banggue ha joni nano gonga ne heedma banggue ñamo e nder on goto fof ne bippa ene wima wonde abbi toon gabbitoɗa tigui rigui ha joni e ko Allah wi ko ɗum saboto so tawi wonde a mawni manggu ma wona manggu ngo gandanɗa hoorema ko manggu référence heewi ha joni wonde te kadi goto foof hokkuma fodde hokkuma gueɗal kono hewɓe hande ene jibini ɓesguji mumen ɓesguji kaɗani e jimadi mumen tawno ko kamɓe golli ɗumen saga ɗo ɓe gonno e jallugol cagaragal ɗe c'est très important yimɓe ganda ɗum ɗon ko heddi ko noon bon rewɓe ɓe yoɓe paam wonde dewle ɗe sa wi ɗum ko haɓe mbawa rewrude hen gueno kadi yoɓe paam wonde e nder dewle ɗe ko hen tigui rigui ɓe mbawata wonde tarbiyu haɓe mbawa hebde hen aljanna mabɓe worɓe ɓe kadi aussi yoɓe paam rewɓe ɓe ɓe dokkiraka ɗumen sababu no wonde yo gon bamguel mabɓe kamɓe ko golle tan walla goɗɗum e goɗɗum so debbo ma wiyama ko guesa ma aɗa andi a fewnat guesa ma a remat guesa ma a hiwat guesa ma tigui rigui ha joni a hurnoto mbawa dañde hen gawri ndi jiɗɗa dañde hen nde tawno mo soori debbo mum rotata ko ɓiɓe mum kono mo soori gorko mum kadi rotata ko ɓiɓe mum c'est très important ɗum noon mi weltima no fewi no fewi no fewi e wiide on tan ha saaha goɗɗo so tawi Allah hoolan ɗo haaji mbaɗa andi joyi jo fof oɗon jiiɗa mi jooɗo e plateau he kono inchallah mo en mbaɗa effort ɗo gandi ko tama tan kono ko enen ndendi sagoji men jaarimi weltanimama weltima aussi Dikori machallah yiyande nde haala ka waɗi fayida no fewi kono kadi en beltinima aussi Kina kanko e teyde makko e newade makko machallah hunde wiɗi a jarama weltanama merci beaucoup o jaari ane kala ko waɗi waalo sohna jaari hande ane no jooɗi ko jonde koɗo sabu hande ko haala ɗo mi meeɗa nande ɗum wona ko piyami sabude rewtere ko ñawa nana e ala dana sera jongeji ɗiɗo a sera ala heɓe wonde koɗo mi anda wallahi o réseaux sociaux mo gonde ɗum ko yiya wallahi mona ganduɗa jaari woni koye wadde ɗum ɗo tan ɗi gaari hande kam hay gorko kala dedi kalde ɗum moɗi Allah hande sabu hande komi estima mi ɗano hande jaam sabu ko nami ɗo ɓuuri kam dole darde komiɗo ko ha dimanche inchallah a jarama weltanama ko noon ko ɗum wonno hande émission amen on jarama no fewi on beltanama kadi kala ko haalaɗo henna ko fewi henna ko pour onon pour ɓamtare moon kala ko fewani kadi gandon ko neɗɗo woni timmani rewɓe yo gartir hakkillaji mumen kala ko poɗɗa hutorade e ma ƴew ɗum ƴewtidoɗa ɗum saabu janggo e jamma ene wawi jibinanema ko gandanɗa henna ko an tan e Allah andata ɗum wadde moni fof yo artir hakkille mum henna yidde weltinde hoore ma walla joom galle ma woto addane nannude hoore ma e gueɗe gandanɗa janggo jibinante henna ko caɗele ko ɗum ɗon tan min gaddanno on e thème donc ɗo kadi min dokki on rendez-vous ha dimanche inchallah so hawre welede Allah on jarama